ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jolofa raneru ferlo gorgola gidi maha kon waktu yoni ha to hombo kame bafata ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal mouvement M24 yinnoɓe yuɓɓinde seppo mumen moɓodiral men yaadu mumen oɗo hen nakkikiɗe aljuma hande laataki jeeyi sababu ko préfet wi ko hay loppeta ala hen maɓe ɓittina booli yimɓeɓe kala to leydi Mauritanie jagorlo cellal ɓalli gendini yillo yima yogay nokkuji cafriɗi gendini ma en kettoyo kabruji men nder leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia to leydi Mali hanki fiyande jangoji ɗiɗi ka militaire kame bateau dogowo hakkude mofti kame Tombouctou jeeyi sababu ha kene tolno capanɗe jeegomo e nayo fittandu heddima hen sappo e jeeyo ko koninkoɓe gendini to leydi Guinée Conakry autorité ji leydi ɓe kolliti ɓe coodi navire mawɗo no fewi mo ganduɗa ne waɗi kene tolno temetate nogas place taw ko transport hakkude Conakry Dakar ha fayma Sierra Leone kame Libéria kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Gabon ma en jaha to Zambie kame Cameroun ma en jaha to Zambie Burkina Faso Libéria ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah gorelte hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama ceerno jibisi wittiyanke safriyanke ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo humre kame dabare kala
a neɗɗo komiɗo donkuɗo dañal donkuɗo ɓamtade donkuɗo dewgal donkuɗo ɓesnude caɗele cuuɗotoɗe nder ɓalli jiilotoɗo laamu jiilotoɗo golle jiilotoɗo kayitaji kala sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma wi alhamdulillah. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe cafrowo ngana kumpitiɗo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala on debbo donkuɗo ɓesnude caɗele goragu kala e muɗum ceerno Djiby Sy holliti ene jogui hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittade e fannuji ceertuɗi cafroji yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno Djiby Sy ne jogui lekki kesi bittaki mbiteki muuɗa hirda sa moɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ndenka e kisal kala ɗo gonɗa e nder windere nde kala aɗa wawi neldede ɗum ha yettoma taw hay caɗele goote ngala hena. ceerno Djiby Sy ko ƴeewowo listihar indema inde nenema so tawi a rokkimo mawo haalane kala ko gonduɗa e caɗele walla kala e goɗɗum ha sikke elle ko onon gonduno. ceerno Djiby Sy so tawi gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗeɗo hen ceerno Djiby Sy ne yarliti ƴewandema taw hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy holto tawete hande wo tawete koto Agnam Siwol woɗɗani ñiɓirde mawde weef taweteɗo ɗon ɗo Agnam sa ari ha ɗona so tawi jiɗɗa ko jokkodirde ceerno Djiby Sy to banggue weef mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko numéro makko appel beele mbawa hebdemo e téléphone hono koye nofuru mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie woni toon ko minni ko musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy to nettekka on noon mbatta ko 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeetati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ceerno Abou Baydi Kaw ɓuɗandireɗe Abou Kumbel walla ni mbiyamo Keccel Sara omo jogui nelal faade ngawla yettinen men yen jettin bandiraɓe kala omo hollita e he mon bandiraɓe oɗo saaha mo gonɗen guure men kala mbaɗi foros uji hen saahaji ni hebde ndiyam ko caɗele ko wayno so wona pecce jamma omo wasi yimɓe no duttitto e asde boyli e nder galleji mumen e dinguere mumen e nokkuji men kala so tawi tan forage boni taw kam onon jogui feere wawde dañde ndiyama ko ɓuuri yawde e yaccade nde tawno ɗen diƴƴe ko mamiraɓe men e babiraɓe men e mawniraɓe men kala jaranno hen gandano ngal ɗo kesam kesamagu kono kadi dañde ko hesɗi hoto tagui yejjidde ɗo nantinoɗa ha wurnuma wurni kala ko iwi e maɗa on ceerno Abou Baydi Ka omo teddinira dendagal bandiraɓe julɓe ndulumaji ko taari ɗum kala wonande mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam mo heewi yuɓɓinde ɗum kala hitande ceerno Mody Sall ɗon ɗo ndulumaji demɓe ɗo ñande nogas e nayyi nduɗo henna lewru ɗum laatoto ɗon ɗon ndulumaji ɗo kabruji men ɗemngala pulaar horeji leydi Sénégal hono président Macky Sall holliti metti mum mawɗe no feewi ko faate banggue nguɗo hen jangu bongu wangu hanki o to leydi Mali janguji ɗiɗi ha jeeyi sababu ko ene tolno 64 fittandu heddi hen ɗum ko ñalawma hanki o kanko président de la République du Sénégal woni Macky Sall taweteɗo to Dar es Salaam hanki o ngam tawtorede jonde nden ka nguura e nder Afrique caggal nde o suuti konngudi makko o holliti wonande Afrique fotani ni heyɗude ni ɗomɗude ɗon ɗo Afrique jogui leydi ko kewɗen haalde kala saaha ɗon ɗo Afrique jogui ndiyama nanki tan ko juɓɓudi moƴƴiri ndi ene wawa yaltinde Afrique e caɗele Afrique natta waytade caɗele ko fate banggue nguura kame jaram kala ɗum noon firti tan
ko alay sago peeje politique moƴƴo dañe ngam juɓɓudi ko fate banggue financement ji moƴƴi ngam wawde yencinde warte yaññade leydi ndi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen rutiti koye ndema ngarɗu kano feewi kanko mawɗo leydi Sénégal tijjaɗo to Dakar ñalawma janggo a seeɗo jeenaya nduɗo henna lewru ma wat jonde hakkude makko e yaadiɓe diɗɗal ngal benno mbokko yakar ɗum noon ko yidde suɓade mbir jogorɗo kay ƴamoyde lefol laamu 2024 wonata ko nogas e joyya lewru février ɗum yimɓe kala jappi noppi ene paadi ene padno e mawɗo leydi ndi gila ko ɓooyi hol jogorɗo toɗɗede andaka taw moni kala nana watti hakkille mum ene gasa ko o walla ko ɗum jogori latade ko ñalawma janggo so jomiraɗo haaji mouvement F24 yinnoɓe yuɓɓinde seppo mumen yaadu mumen moɓodiral men taw ko yaadu jaam yamu ngam erade laamu leydi Sénégal nde accitta ɓen dumbaɓe e nder cuuɗi niɓɓiɗi leydi Sénégal taw kadi nanguira ko yuɓɓinde ɗin seppoji wullitade fodde mumen ɗum wonno fandare mabɓe kono noon préfet de Dakar holliti hay loppeta hande o tene waɗi tooɓo ko wona ɗum ko kadi yimɓeɓe goni koye golleji men ko kotata galleji men ɓe ɓettinat yimɓeɓe ɓe pannan beddaji ɗi goɗɗum kala ene wawi kewde hen ko wona ɗum ko noon Guy Marius Sagna yaade moma mbaɗino conférence de presse ngam hollirde hen a mette mumen mawɗe no feewi Fonds monétaire international woni FMI catal tambingal koppareje windere ñameteɗe kala taw ɗowi oɗon sete ko Edouard on ɗowi oɗon sete jiwɗo toon to New York waɗi jillu mum e nder Dakar ɗum ko tugganma tan 31 lewru août maydiɗo hen ɗo ha yetti jeeɗiɗi lewru septembre ɗum ko hecce walla mbiɗen ko hecciyanke o ko nden o gayni jillu makko o holliti eɓe to gollal makko e leydi Sénégal to banggue faggudu leydi ndi Sénégal ne yatiri caggal seeɗa no fotiri kala jeeyi sababu noon jatirgol caggal mum ko fitinaji bannoɗe nder leydi ndi to banggue dawrugol politique seppoji mbaɗi hen ha jeeyi sababu gueɗe kewɗe dañi a bonde hena droka kene tolno e sukaɓe jeenayo worɓe mbiyama teeb taw nanguiɓe ko police mo Parcelles Assainies sanga 4 jamma ko nden ɓe nanguira ɗeɗo henna poɗɗe kese ɗeɓɗe wade no drogue kono sa yi cikkata ko wona kañum ɗum woni koɓe nanguira ngam hutorade e wattu ɗum jeeygu ko wona ɗum ko kadi funtude yimɓe ñamde haalisaji mumen gartaten koye maggal mangal ngal maggal Touba bangal ñande altina jewtuɗo heno police arti e hollirde limore no foti jaggue nder ngal ɗon hen maggal ngal Touba kene tolno e 150 neɗɗo woni ko nanga hen 150 e nayo nawama yeeso lawola kene tolno e 3,5 kilo huɗo bonko ko woni drogue woni ko tetta hen police holliti ken tolno e 196 pièce taw ko contrôle woni ko jagga 52 auto woni ko nawa fourrière kene photo wonde 53 accident woni ko wawi fabede no gase go fittandu woni ko heddi hena e nder ɗiɗo hen boli ha joni keddotoɗen koye nder leydi ndi Sénégal gartoten keddoɗen koye nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to finoɓe wuuro wiyetengo gundoli wuuro wiyetengo gandol noon ne tawe e gandola Bambara ne tawe kilométre uji 3 Sébikotane ɓen noon hanki tampiniɓe toon ko ñaaki woni ko tampiniɓe toon no feewi ko diɗɗal ñaaki woni tan kono ñaakoji ɗum woni ko yani e dow maɓɓe hewɓe maɓɓe noon battidi koto suudu safara ndu gandol Bambara oɗo sa noon andaka taw ngal ɗo diɗɗal kono ñaakuji holto gummoriɓe to Nord Foire ko suka gorko étudiant taw kadi ganduɗa ko baraɗo walla ni bartiɗo andaka taw nottortoɗo inde SID Saar tawaɗon e maayi taw kadi ko laaɓi jeeyi sababu laaɓi ki noon tawa koye suudu ene mofti ne waɗi ƴiƴam oɗo saaha noon musidɓe makko tato nanggama hen mbaɗama garde à vue kono won hen hollitnoɓe kanko étudiant o saaha hoore nde ne ruufa seeɗa hawa haala janana kono kadi andaka so tawi o warti walla ni ko baraɗo wawi wonde kala loskoji ene jokki hen jeheten ko ha toon to Madina Gounass wuuro teddungo taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo
ko fate bange ñalawma yuɓɓinama toon ko fate bange jangde duɗe taweteɗe nder wuuro ngo Ahmadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullah. Abdullaahi Saar mi salmini juuromama no feewi mi salmini denndangal Weltare TV denndangal weltare ɗuɓɓe fulɓe anndu diine ma kabaruji men ɗo e nder wullontirɗo ngo Madina Gounass goomu jangde mo Madina Gounass ene jogui oɗo saaha fodde duuɗe sappo kala juɗal noon ene waɗi fodde temedere almudo fawɓe janggoɓe taw noon ko rewɓe fondation ceerno Wolle Ndiaye e gardugol mo ganduɗa ko Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye rewni ɗum e koolaɗo hono Alaji Abou Ndiaye ɗo e nder wuttito ngo Madina Gounass fodde hitande omo yoɓa ɓen jangguinoɓe eɗen duuɗe goomo jangde mo Madina Gounass e ñalawma hanki o Sar Abdoulaye Saar waɗama ɓeeto ɓen duuɗe janggoje e nder wuuro ngo kala hen duɗal waɗama ɓeeto andama jejjude ɓen almuɓe ngarduɓe fodɓe yaltude hen keeɓa jeenaje ñalawma hanki o noon waɗama ñalawma pattam lam ñalawma mawɗo dendagal ɗen duuɗe kala deftiɗo gotel wawi rokkirede jeenaje ɓen almuɓe ɓetaɓe tawama keeɓi toɓɓe moƴƴe ñalawma fayduni Sar Abdoulaye Saar dendagal bandiraɓe leegal ngal leegal men karamata ɗon tigui hawroya ɓe tawtorama ɓe jooɗima jonde wonde fayida reftama reftoji baɗɗi fayida guila e jine ceerno guila e andu diine ma guila e ko fate pinal meɗen kala hen nokku ene jangge e nder wuuro ngo wadde almuɓe kolli fayida mawɗo koɓe jangge o kono Sar Abdoulaye Saar ɗin jeenaji immi koye goomo jangde rokka ɓen almuɗo wonɓe goho wonɓe ɗiɗi rekkodir ha yetti fodde capanɗe jeegom almuɗo ɓen jalti e den toɓɓe cohlaɗɗe wadde kala goto mabɓe heeɓi jeenaji pattam lamije ñalawma faydini gorgal holli pulago ñarugal bangal fayida ñarugal mantinegal kono kadi waɗama sunno worɓe ko banggue e rewɓe kadi ko banggue hakkude nokkuji gonɗi ɗon wadde noon holliti tan yimɓeɓe yo tinno ɓeydo e jangde nde ɓeydo e tinno e jangde nde nde wonno pulaar o so janggama guila tan ko alkule kijjanɗe kelme ha kongue ha joni watti yiide binde ɗi ko ɗon natande defte diine ɗe fate lakdari fate arisala addu diine ma e defte goɗɗe ceen jilaɗe waldimo bindi ko ganduɗa julɓe e naftiro tawno ko pulaar ndewɗa ganduɗa hen diine ma Sar Abdoulaye Saar e camni dendagal bandiraɓe tenko Weltare TV eɗen ciftoro musidɓe no goɗa wiide ni Amadou Issaga Keɓe ɗon mo ganduɗa ko correspondant men wonno ɗon ɗo Ziguinchor yo Allah yimɓe yafoma haadnamo aljanna yen boye sakkanadema adunadema ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feede e Weltare TV e Weltare fulantudema e Sar Abdoulaye Saar Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi jangde kono foore kala puccuɗo ɗo waduno kala ko gandal kono kadi lampa jeento kaduno kala ko pinal gandal yo wonde pinal wonde e muñal woni galle nannowo aduno kala Amadou Samba Lo ko an siftori ɗon musidɗo meɗen Amadou Issaga Keɓe ɗo kewɗen yaade toon to Ziguinchor lobbudu kabaruji o addano ene kala ñalawma ngam humpidde bandiraɓe ko ɗo konngol makko sawtol makko hewno lumbade ittowol stress labtuɗo humpito no feewi kame gandal dendagal bottanaɓe kala nelɗo men duwaw ha ɗo ɗo gonɗen jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe yejjittama abadan e oɗo hen aljuma moƴƴo malaɗo min neldima duwaw ane dendagal mayɓe julɓe kala paɗen ko to leydi Mauritanie kabruji men Alhassane Oumar Mbocca jam hiire maɗa jammi hiiri toon Sar Abdoulaye Saar kabaruji men tengtuɗi ɗo e nder leydi hono Mauritanie jagorgal hono cellal na ha Hamdi Moukonas wawi yillade e ɗin nokkuji taw ko cafriɗe ɗo e nder Nouakchott woni ko nasade jeeɗiɗi lewru sultu ujunaje ɗeɗo nogas tati taw noon wawde kay yilladegol jillugol makko ngol wonno koye bettere hay e goto o wiyani amo yahay e nokkuji ɗi o wawi yillade hôpital national mo Nouakchott hôpital taw kadi ko cuumu e kele ɗo e nder Nouakchott hôpital mère et enfant hôpital taw kadi ko Cheikh Zayed wonde hôpital de l'amitié e nder taw kadi ko jillungu yillidi o wawi kon ƴewde kadi ɗen cafrirɗe no feewi kanko e noon jagorgal ngal o wawi kadi ƴewde hen yiide hen gueɗe kewɗe no feewi hani ɓen no jaɓɓorto ñawɓeɓe hani no cafrirta ɗumen e cugge gonɗe hen ɗe e hani e wawde newnandeɓe nde ɓe mbaɗata kadi ono liggueji mabɓe ɗi no hannirta ni o hettima noon ɓen taw ko safartoɓe toon ɓe e gueɗe mumen halno cafrotto haala
gueɗe kadi ɗe dañi toon kadi ko suggi hen ɗum ɗo foof o wawi kono yewtude mum e ɓen kadi kono liggotoɓe ɗon ɓe o wawi kadi yewtude mumen ɓen taw kadi ko safroɓe ɓe caɗele ɗe dañata ɗo ɗe kanko jagorgal ngal o wawi wi noon omo jogui pellital e wawde newnadeɓe e kala saaha ha ɗen taw ko biyete service aji d' urgence mbawa kadi waɗede no hannirta ni e taw kadi yimɓeɓe ene lomtodirta e saaha foof taw kadi kala jaaɗo taw goɗɗo on lomtiɗo ɗon ene rokkat no ɓen aroɓe ɓe safrade ɓe taw ene jaɓɓe taw ene cafre taw kadi ene jewtude ha ni mbawa kadi taw kadi ala ngakkere wonde hen no fewi ɗum waɗi noon kanko noon o joguima noon wiide wonde e pellital mawgal guila o ari ma won jonte kewɗe e wondemo hoorejo addade nduɗo jagorɗo o wi noon omo jogui wono pellital e wawde wadde hiño ha ni e ƴewde kala caɗele gonɗe hen ɗe e cugge ɗe o wawa kadi hono ƴewde reftinde ɗum hono lawol ɗum waɗi ngol ɗo waɗi lawol makko hono garnol ko amowo yaaha e ko wayini ma addanmo noon kadi yaade e nder leydi ndi e yurnade cafrirɗe ɗe kañum ɓen halno liggorto madde goto foof ene wawi wadde kono golle mum ɗe no hannirta ni taw kadi ala ko taw kadi ko suggeno haydara nde tawno gardiɗo hono leydi ni Mouhamed Cheikh El Ghazouani yiiɗi kay ko kala kalfinaɗo gollal nde waɗata gollal mum ngal no hannirta ni taw kadi wona e dow taw kadi ko jooɗade tan e wasde wadde hono golle mum kanko noon o wi wonde maw yindire e ardiɓe cafrirɗe foof e kala saaha ɓe mbaɗi taw kadi ko programme mabɓe labtuɗo woni juɓɓuɗi mumen ɓe mbawa yindirde e kala saaha ɓe deftira gueɗe ɗe laawol jagorgal ko fatte des finance woni hono coppere ji isolmu baadi jaɓɓima to golle demuɗo guel alarba alarba jeegom lewru suudu ujunnaje ɗiɗi nogas tati mission d' assistance technique FMI woni fonds monétaire international taw ardi ɗum ko jeego messa pouyo taw ene wonde madame Antandoy joɗiniɗo FMI ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɓe mbawi noon wadde hen gueɗe kewɗe ni ha wadde kono kutorgal taw ko ɓettirgal ko wiyete taw ko analyse des politiques climatique ɗo e nder leydi hono Mauritanie e wawde walludeɓe haɓe joƴƴini ɗum ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko wiyete hydrogène hono vert ko e oɗo taw kadi ko juɓɓudi taw ko hydrogène wawde kadi waɗede ɗo e nder leydi ndi ƴetti ko gonɗi ɗon e nder batongu Fall Khayyar ko directeur général du budget Mohamed Salem Wulle Nahyi ko directeur général des financements et de la coopération économique e jagordu ndu woni caɗele gueɗe taw kadi ko faggudu hani e ƴellirgol taw ko duumigol wondude taw kadi ko ambassadeur intérimaire coordinateur oɗo cellule noddirteɗo RST biyeteɗo hono Thiamine hono Demba ɓe mbawi kadi wadde hen jewte mabɓe kadi garɗuɗe no fewi jagorgal leydi hono Mauritanie ko fatte e gueɗe caggal leydi ni hani e Mauritanie naɓe wonɓe caggal hono leydi biyeteɗo Mohamed Salem Wulla Merzoug wawi haalde kañumne ñande alarba jeegom lewru suudu ujunnaje ɗiɗi nogas tati wi gardiɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ma waw huccinirde e oɗo programme arabe taw kadi ko ƴellitugol faggudu mbaɗowo ɗo e nder Nouakchott ko fayi arde taw noon haalata ko économie taw ko bleu ko e wawde kadi wiide woni Allah saago caɗele ɗe guitte ha laaɓa e mbawa kadi hono safrede woni caɗele taw ko sécurité alimentaire e nder leyɗele hono arabeɓe no didorno kanko jagorgal ngal e nder nguɗon batu mbattowu temetere e capanɗe jeegom o wawi kadi kanko ne haalde ken taw kadi ko jagorɗe ko fatte ligue woni de hono ɗen leyɗele hono arabe ma waw o bannoɗo toon to Caire o haali hen leydi Mauritanie woni ko heblanade kay sommet mbaɗoɗo e nder leydi ndi Mauritanie e maɓe mbawa kadi hono taw kadi sommet o rewa lawol hano hannirni ko hen wona jagolngal noon wawi wiide noon hono Mauritanie kam e ko sa ƴeewi ɗum ko fatti e nder leydi hono Palestine kono wano e leydi Palestine ha hande ene jokki haɓanade gueɗe leydi hono Palestine ha keeɓa koye mumen no hannirtani mbasa toñede mbasa waɗede haydara ko leydi Mauritanie wi kay ko ɗo darino tan ko ɗon tan dari ha kadi e capital mabɓe nodditeɗo Al Quds ɓe mbawa kadi hirade hen koye mabɓe nde tawno wonde keedi leydi mabɓe e hebtinama guila hirande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e tawno way kono leyɗele keddiɗe ɗe ni ɗum waɗi noon aɓe jooɗi darde mabɓe fayodinde gam kay taw kadi ko leydi ndi hani e keeri dendagal leyɗele arabe ɓe foof taw kadi mbasa yaɓɓede taw kadi ko toppite no hannirta ni e nder nguɗon batu o wawi yidirde noon e nandu
gardoji makko toon hani e kolaɗo kuɓal taw ko ligue arabe o biyeteɗo ahmed abou el ghaid ɓe mbi noon ko fayi arde capital Mauritanie Nouakchott ma jaɓɓo sommet battowo joyoɓo ɗo e nder leydi hono Mauritanie capital mum Nouakchott ko fati noon e sommet noddoteɗo sommet économique et social taw ko leyɗele arabe 17 lewru novembre paɗo arde Sar Abdullaahi Saar hanki noon ɗo e nder leydi hono Nouakchott lamorgo ngo toɓo toɓi ɗo yere ɗo e nder lamorgo ngo hani e barakna e trasa waɗi toɓoji baɗɗi fayida no feewi ɗum noon kumpital men en ko ɗo e ɗemngal pulaar ko ɗo haali wonno koye dande Alsane Oumar Mbocci gorko mo Sarandogo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ayawo weltare TV yo jam jogomi jogoma koten dumale meɗen pulloyo koten dumale meɗen pulloyo Alhasan Oumar Mbodja gorko mo Sarandogo golle ma jooɗi peewi kumpital maɗa lamgal labtugal to gendi leydi Mauritanie wonani den ƴiwonde lappude hanki to Nouakchott lamdogo leydi Mauritanie ko nden ƴiwonde hanki lappito Dakar lamdogo leydi Sénégal ha subaka aljuma oɗo hande kala ɗon dewɗa ko beeli mawɗi tawata e nder Dakar kame inco no feewi keddotoɗen ko yaltirde leydi Mauritanie jeheten ko ha toon to mbañ noon e dow nalanke wonande jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kanko ɗo hen Yahya Ndiaye wela dande wela segene jammaji kirɗeli ɗi sukaɓe 2030 juɓɓinta taw kadi ɗowata ndeɗon hirde ko ɓen nalankoɓe mbañnaɓe segene wela dande Yahya Ndiaye ma doran moɗon jamma 17 ndo hen lewru ndu gonɗen siftinde noon ko 17 17 19 ɗum noon ko welnere mawde kono kadi ñalawmaji ɗi ko safara cellal woni kala ɗum noon woni kala yo yaha toon yacco ƴewya cellal ɓandu muɗuma sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali hanki ko jangoji ɗiɗi musɗi kamniɗi mbaɗi hen jangoto waɗi koye nder bateau on bateau noon koye région mo Gao on bateau giwnoɗo to nokku biyeteɗo Raharous o faano ko toon to tumopti omo jonnuno noon yimɓe hewɓe no feewi jango wongo ngo waɗi koye camp militaire mo mbiyata Bamba ne tawi nder région mo Gao ɗiɗo hen janguji ɗiɗi jeeyi sababu ha ka ene tolno 64 fittandu heddima hen 49 ko jambour en woni civil en 15 ko koninkoɓe islam wol muslimina ko ɓen jeyti nguɗo hen jangu musgu kamnigu wangu ñalawma hanki o laamu leydi Mali holliti balɗe 3 sunare ngam wonande ararayuji gendi leydi ndi kala gartire ha hakkude ngol watti noon lawol ɗimmol ko faade ɓenge bateau ene yane siftinde on oɗo saaha mo gonɗen diwan Tombouctou woni toon ko worɓe joguitiɓe armeji sattuɓe mettuɓe reyende joyi sababune kala saaha jangoji musɗi aɓe mbaɗa ɗum toona Tombouctou oɗo saaha mo gonɗen caɗele essence caɗele gasoil caɗele basalle guura ha tenti noon ɗin camion ngaji giwannoɗi toon to Algérie e nokkuji goɗɗi kala koko donki nadde nokku o jeeyi sababu noon ko ɓen worɓe joguitiɓe armeji ñiɓɓe takke taweteɓe nder oɗon diwana fedde bandiji hannoɓe Bamako ɗanade ha tenti noon leggal yerimajo dadiɓe Cheikhou Mané ɓe sogoni ko ɓenne kadi mbawi fawde juuɗe mumen kene tolno e bandiji jondi no feewi has esa inde goto ko has esa goɗɗo ko MT BD nonne kadi ne wonde MS AB ɓeɗo hen goni wiyaɓe tebte ɓeɗen guiɗa ko fetilaji mawɗi no feewi ɓe kolliti noon ala kala kay ɗo ɓe gawani ko fade ɓe ngaalu yogay nokkuji e galleji teni koɓe felloɓe bonɓe koɓe waroɓe ɗum noon hewɓe finanoɓe to yirimajo ɗanatnoɓe yitere wotere oɗo saaha batti ɗanade ɗum ko caggal nde ɓen mbiya tebɓe darima yeeso procureur gam ƴettude visa ji mabɓe faade to kasso keddoɗen koye leydi Mali
jeheten koye UNICEF programme alimentaire windere nde tambiɓe nden koye kisal nguura windere ne wonde cetal paama tambiɓe ndema beele kadi aduna o serta e heege ɓe jertini wonande leydi Mali oɗo saha kene tolno e million sukane jogui caɗele ŋakkugol haraduru no feewi ten kadi ɗum ɗo henna so tawi sukkaka ɗo e mayirɗe décembre woni tan ɗo e mayirɗe ɗo hitande ene gasa ma jibin caɗele mawɗe no feewi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena to Guinée Conakry les autorités ji leydi Mali ɓe kolliti ɓe autorité ji leydi Guinée ɓe kolliti ɓe coodi navire mawɗo no feewi ɗum noon ko bateau mawɗo mo ganduɗa ne nawa kene tota wonde 320 neɗɗo taw kadi ko ɗum taw kadi ko transport urbain hakkude Conakry kame Kamsar ko ɗon ka dogata kono kadi makka ya ha to Sénégal Sierra Leone kono ne kadi ha fayenma to Libéria ngam newnude ya ngara ɓiɓɓe guinenaɓe ɗannotoɓe taka leydi mumen ha e boowal leydi mumen kala to Guinée keddoɗen jeeheten ko ha toon to Sigri wuro wiyetengo Diatia ko tana musɗo kamniɗo kañum waɗi toon to Diatia on tana noon waɗa koye debbo goto biyetenoɗo Gessi Camara kanko noon koye duuɓi 50 pawɗi o yarata ko joom galle makko tuumimo omo wonda e miñum joom galle makko to banggue lelde gorko noon ne jogotono poɗɗe posone ɗe posnanno wonande ko bañowo ɗe posnanno ɓen ha tenti noon nande ɗe baaji e ko nandi hen ko ñamanno guesa mum forsimo noon ŋaaɓi hunuko e wawnere yolki toon ɗeɗon poɗɗe muɓɓi hunuko o moɗi ɗum noon jeeyi sababu hunuko yaltini nguufo gorko waɗe ladde dogi nde yimɓe garata tawa ruttima e joomi ko liyetina médecin Abdullaahi Umaru Konde holliti nde debbo addete to suudu safara taw wasi fittan makko gorko on baɗɗo ngal baɗala naate ladde dogi yeehi bolol muɗɗoma sendi wi to leydi Guinée koto Burkina Faso paɗena cour européenne de droit de l'homme woni catal hasa woni catal CED hasa daraniɓe haqqe innamade ɓe calima ha mimi leydi nawtugol François Compaoré toon to Burkina Faso François Compaoré noon ko miñum Blaise Compaoré laaminoɗo leydi Burkina Faso hitande 1997 ha yetti hitande 2014 seppoji golli jaw bannoɗi ko nden wa acciti lefol laamu wonande ndun suudu taw ko européenne darniɓe haqqe innamade calima wo nawte toon to Burkina Faso beele wo ñawoye toon jeeyno sababu Burkina Faso ɗaɓɓude beele wo artire toon ko tumedemo e wardemo jaydiyanke mbiyetenoɗo Norbert Zongo ɗum wonno koye hitande 1998 to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso keddotoɗen ha joni koto Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré waɗi haalande mum mawde no feewi ndeɗon haalande noon wo holliti wonande ɓesgu leydi Burkina Faso añani ɓesguji leydi France ɓe gañi ko politique ardiɓe leydi France no jiiɗi ɗo wirde Afrique ha tenti Burkina Faso so tawi noon woni ɓen mbayli jaɓɓal kamɓene ɓe piiɓi waylude jaɓɓal gam nandirde e laamuji leydi France to leydi Côte d'Ivoire wonande catal tambingal sumgoji leydi ndi CEI ɓe kaytini ɗin sumgoji bannoɗi taw ko toon to nokku mbiyete commune walla département mo Kobeli ɗum noon ko hollirdeɓe wonande fitinaji mawɗi mbaɗine toon ha ngala ɗin sumgoji ndewano lawola woni ɗiɗi ɗo hen lewru ɗum koko firtete ha mema leydi ɗin sumgoji mbawa wattude e nder oɗon département to leydi Gabon wonande laamu transition o suɓima wonande hoore jaggaɗo gendi leydi ndi woni Raymonde Ndongo Simon mo ganduɗa wonino hoore jaggaɗo leydi Gabon e laamu Ali Bongo Ndimba ɗum wanno ko hitande 2012 ha yetti hitande 2014 ko nden noon nde o iwi ko nde no wonti lundiyanke mawɗo no feewi caliɗo laamu Ali Bongo Ndimba ko on woni toɗɗaɗo hanki
taw toɗɗimo ko général olongi hande gorko ɓurɗo forde gendi leydi ndi waɗimo hoore jaggode leydi ndi ne gasa hande o walla janggo o fade banggue gouvernement makko ma hollire ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala to Zambie ex première dame biyeteɗo Esther Lungi jaraw duuɓi 60 kam wiya teeb ne wonde nayo woɗɓe jeeyi sababu nanguedeɓe noon ko tumedeɓe guyka autoji luxe no feewi e wahlude certificat ji ɗiɗon autoji sifti noon kanko woni joom suudu Edgar Lungi gonnoɗo hoorejo leydi gonnoɗo hoore leydi Zambie 2013 ha yettanma 2021 ko on woni pawaɗo junggo taw kadi faymo junggo ko police tumedemo e nder ɗeɗon gueɗe to Niger laamu leydi Amérique ha tenti Pentagol holliti subaka hande o basuji mabɓe ɗiɗi militaire taweteɓe to ñame ha to Agadez kala oɗo saaha kala kay militaire joɗinoɗo walla lelnoɗo yo ummo daro ɓe kuccana golle mabɓe ɓe kollitani noon wonande leydi ndi woni koye fitina walla goɗɗum kono ko addiɓe ko ɗum woni koɓe gollata wi noon ko Sabrina Singay taw kadi ko porte parole tambiɗo oɗon fanno to Libéria George Weah fuɗɗima campagne sungoji mum en gartoye oɗon kabaru to Rwanda ko suka gorko mo duuɓi 34 wiya teeɓa kanko no wa nanguira ko yoɓade pittali yimɓe yonɓe no feewi koɓe mbiyata cuuɗiɗo ene wara yimɓe to hay goto anda kankone jinneji makko ɗi koye ɗum tan wurtimo o yoɓima pittali yimɓe 10 kala mo wari o ubba ha laaɓa jomum wattinde yiilede ha tampi yiitetake o nanganoma e nanguira noon ko tumede mo guyka ala kala ko tina e makko to Kigali kono ɗo saaha omo tawe e juuɗe ɓen daddiɓe joolam jaɓeri paɗen ko to leydi France conseil d'état hanki lawɗi ni wonande abaya oɗo saaha koko haɗa e nder école aji gendi leydi ndi kañum e kamisa woni robboji mawɗi wonande robboji kame kamisaji koko haɗa e nder école aji gendi leydi ndi kala ɗin noon ɓuuri wawde ɓornade ɗumen ko julɓe caggal nde waɗi poɗe ndure ko hanki conseil d'état lawɗini école aji ɗi caltima ndiɗon mbaadi to Liban armée leydi ndi refuli woni nawti kene tolno e ujunere e temedde ɗiɗi surinajo taw kadi ko sornoɓe e booli ɗi galda e lawol walla ni ɓe galda e yamirore nawta leydi mumen taw ko yinnoɓe dogde toon ne jahane moltoyo toon to leydi Liban wi jagorɗo hoore jago leydi ndi woni Najib Miktati ko on hollitiɗuma Chine haɗi kala ko ene wiye iPhone woni téléphone mo hinde iPhone e gollorde laamu muɗum ɓe kolliti kala kay mono gollo e gouvernement o kame administration o kala mo enara golle yo accu iPhone muɗum galle gam tumdeɓe iPhone ne gasa caméra o walla ni photo ngo won ko ñukinda woni nder walla microscope o won ko fewani hen ɗum jeeyi sababu rentade ɓe ndin mbaɗi siftinde on galle maire biteɗo TikTok haɗanoma to Amérique France Europe e nokkuji goɗɗi kala taw koye gollorde leyɗele laamuɗe gam gollorde gouvernement o gam tumede gueɗe ñukkintoɗe ene e nder muɗuma Inde newdali hande jaɓɓima sommet G20 mo ganduɗa Union africaine ene yiiɗi nadde hen no feewi wonande hoorejo leydi Amérique Joe Biden ene tawi toon ñalawma hande o on sommet jogoɗo joɗade janggo kono kadi teskama gaye mawɗi ɗiɗi woni ɗi garani ko Xi Jinping hoorejo leydi Chine kamene wondi e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ɓen lomtini ko jagorɗe affaire étranger ji mumen ko wona ɗum ko noon nden jonde ko jonde mawde no feewi jogonde joɗade ñalawma janggo toon to leydi Inde musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so ala ko faali ma en ketto musidɗo men Ali Abouba